يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك أبرني daha tegaka honoma bodoginde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗaliru mende fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo nasande nogas mboyi hitande ujunaje nogas e joyi ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokali windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama hande eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu daɓɓenaɓe kala ndeɗo sunare musde wandi toon hanki sanga juulal tisubar hanki en jaltini wasiye goto wasiye ceerno abou baydi kaw en rentina o saaha sukaɓe yahoɓe ɓuftoyade maaje ɗe ngam nguleki wona koye korka so yi ha ñawli yimɓe kala jiiɗi ko yaade maaje he gonay ɓuftinde ɓalli mumen gonay ustude ñalawma o daɓɓe noon hanki ko sukaɓe tato jooli toon kamɓe kala ɓalli mabɓe jiitama kono ɓe keddaki eɗen duwono ɓesguji mabɓe kala eɗen duwono Hamidou Oumar Sall kami joom suudu muɗum jaltugol aduna ɓiyiɓe Mariam Sall mo duuɓi 7 eɗen duwono Abdoulaye Mamadou Dia kami joom suudu mum jaltugol ɓiyiɓe debbo mo duuɓi 7 eɗen duwono Hammadi Ba kami joom suudu mum Aissata Dia e jaltugol aduna ɓinguel mabɓe nguel duuɓi 6 ko ɓeɗe henna goni heddiɓe hanki e ngoɗo henna maayo dabɓe sanga juulal tisbar e dow inde imam wuro dabɓe e joom wuro ngo e ɓesgu wuro ngo en neldi duwa wuro ngo kala saabu ɗum ɗo ko jayya koto Allah immi en dutini ɗum to Allah subhanahu wa taala eɗen mbi yo Allah lomtin adda ko wurata ya rabbi ya rahmanu yo Allah waɗɗum ndesari aljanna en duwanima dendagal ɓesgu daɓɓenaɓe kala kono eɗen ndentina lappol palol dande maayo ha fayenma fallenma mayel gambi maayo Casamance Joliba ha fayenma maayo ba fulaɓe ha fayenma Guina towɗo pop yo yimɓe ndento no feewi oɗo saaha nguleki ne heewi moni kala ƴeewoyta koto suuɗi sukaɓe ne keewi yaadude hen
yimɓe ndento no feewi no feewi no feewi sabu maayo nangue hoore ne ñaññi no feewi ɗum noon Baba Silde Mbodj mocce maje ɗe beeli yimɓe mbawa ɓuftorade Jami Kisal jalta Jami Kisal yo Allah reen ɗon ɗo dabɓe ɗo en calmini ɗon si Khalidou e ballal ma min calmini min jorimama to dabɓe ɗo kadi en calmini ceerno Mamoudou Ibra Ba suka pentirowo ngana mi salmini jinnaɓe no feewi luliɓe hande to waalo sabu eɗen gandi o sani ko lulungal waalo hikka hawri koye Korka ko wayno noon yettaɓe Soh Mbodj de Dia ɓeɗo kala hande nana gattano ñebbe ɗe no feewi Allah won ballo ceerno Khali Abdoullahi Sy mi salminima mi jorimama mi wima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ɓe ngan sa ngaren e jewte meɗen Sohaji Allah Rahman tagi jago o ɓurniɗa taga ka honoma وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمتي ماما ميولتني ماما بنياغني ماما الله مجري بنياغي ما الله تغندا فوف yo kisal Allah e nden ko mum e udditare mum e yajene mum wonema en calmini e dendangal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde en ñaguima Allah nde Allah renata julɓe foof ɗoɓe mbawi wonde en calmini dendagal julɗo en gardini e ɗin calminaɗi ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en ñaguima Allah nde Allah renata ɓe Allah hisna ɓe Allah moƴƴinana ɓe gurdam mabɓe Allah sellina ɓe ko juuti ko gasata ala kono yo Allah junnu ko mabɓe ko so ɗum ɓenni en ñaguima jinnaɓe men dawuliɓe notoyiɓe jomiraɗo taw wona jasde mabɓe taw heddiɓe hande no guuri ɓe enen e kala baɗono men wona tinnare men heddi en ala ko Allah tan jogui pesanɗe mum kala ko feesi e neɗɗo so yonti wona en calmini guiɗo men ceerno men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye en keewi haalde en kastata en gamata salmindemo sabi ko Allah rewni en e juuɗe makko alhamdulillah kadi o moƴƴini o fewni o goobi taw ko goobu moƴƴo yo Allah yoɓmo moƴƴere mboɗo heewi haalde Allah jogui dokke mum ko wela foof waɗa mo wela foof waɗa ɗo wela foof waɗa mo wela foof hokka ko ganduɗa so tawi ko pamduɗa duuɓi foof hayso duuɓi joyi joguiɗa ɗo galle makko ɗo a juulat jama salatu mi haalan ke waktuji keddiɗi mboɗo heewi nande mboɗo jooɗi omo haala almuudo so rewata Allah ɓe mbawa wondude seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam en calmini kaw men sehil men kaw Khalil Mbaye ko ɗon kadi duwoni ɗemmo nde Allah hokkatamo sago makko junno gurdam en calmini guiyam ceerno Abdallahi Seydi Mbaye en calmini kaw Amadou Tidiane Sakho e kaw Moustapha en calmini dendagal dondunaɓe kamɓene kayne en gamata en kastata salmindeɓe ngam hande o Allah ne waɗi koye men ɓe jeeya koye mabɓe jeeyaɗen dendagal dondunaɓe wonɓe hen dundu e sariɓe e ladde he foof kamɓe foof ndendinɗen kono en jejjita saabu o yummo o baaba o ko Hawa Konté yo Allah junnu gurdam ma hokkuma sago ma yo Allah hokke sago ma e yidde ma ko kanko woni saabu o pop ko moƴƴo ko pooɗowo ko ñootowo ko dendinowo Konté mi salmini ɗon ceerno Gaynde Diako
ɗo indema ɗo en calmini ɗon dendagal evronaɓe kamɓe fof ɓe naati nder. en calmini Lo Havre naɓe pop. Lo Havre ko jamdi tindi, ko jamdi tindi ndi helata hofotako, ɗum woni Lo Havre naɓe. ceerno Samba Gangue e galle mum, ceerno Baya Thiam e galle mum, ceerno Sharif Mbodj e galle mum, ceerno Oumar Diary, ceerno Ahmadou Sy e galle mum, Banam Debbo Sira Gafo e galle mum, Sanar Guissé e galle mum, Baba Dawda Thiam e galle mum, Kadiatou Boli e galle mum, e ko heddi ɓeɗo ko jamɗe tiɗɗe dariɗe. Yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere nde gasata taƴƴata. Allah hokka on sagoji mon, Allah reeno on, o suura on, o moƴƴinana on jalluɗi ɗi woni ɓesgu ngu. Allah hokka on hutorade barkeji mabɓe. en calmini Salmata Mairie ha to Zérame, ko ɗon calminen Coumba Ablaye. kono en calmini mawɗo men moƴƴo Diarra toon to Cherdi, ko ɗon calminen ceerno Mamadou Anne e mawnam Hawwa Sy. en calmini Mignam Maymouna Sy ene tawe toon to Guriki, kono en calmini Fatimata Hamidou Sy toon to Wodabere, Abou Hamidou Sy mi salminima ha to Wodabere. mi salmini jinnaɗo o beltotoɗo o, mi salminima, yo Allah yammo moƴƴere. en calmini Kadia Dia to Ganguel, kono en calmini Polel Seck to Elbef, a jarama. mi nani calminade ma, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɗon calminen no wiyete Hawwa Booli Sall, taw ko banimen debbo ha to Wuro Sidi, a jarama, mbiɗa tokaram alhamdulillah, o jofni Allah o ruttimo. yo Allah waɗanmo hen barke, yo Allah newnu ko heddi ko, yo tinno noon. mi wasiyimo yo jokku jangde, oto am oto haaɓ, so Allah jaɓima o yiitu nafoore wonde hen. en calmini Baba Sidou Mbodj, en calmini Baba Demba Diallo. ɗum noon Seydi Sarr, ko ɗo gartiranmi yewtere nde konngol ngol e ma, ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. Seydi Sarr, a jarama Seydi Sy, ceerno Khalid Abdoulaye Sy, Allah yoɓe moƴƴere. banda men woto tampen hettade calminali, nde tawno e nder salminani ndu, so on keɗima tigui rigui wonko jangguinta ko heewi. jangguinta ko neɗɗo e neɗɗo ene poti wattodirde haqqille, ene poti nanggodirde. ceerno Khalid jarama, ɗo ɗo jettuɗa jarɗa oɗo bandiraɗo debbo woni Hawa Konté. ceerno Khalid neɗɗo, fulɓe mbi neɗɗo ene ngabba e neɗɗo ha heeɓa neɗɗo, kono lekki wawa ngabbude e lekki haɓe lekki. ay neɗɗo mo ngabbetaki fof wona neɗɗo. kala neɗɗo paggorɗa tan cehilagal hakkude mon tan on ɗiɗo, o wona sehil, an hoorema wona sehil. cehilagal yajat woni ɓe joguiɗa ɓe dokkami ɓe, mi heɓa e mabɓe, minne kadi ɓe joguimiɓe keɓa e mumen. nde tawno neɗɗo wurat koye yimɓe, neɗɗo wawa wurde e kaaƴe, wawa wurde e goɗɗum, neɗɗo wawi wurde koye yimɓe, ko yimɓe guurodirta. saabu ko yimɓe guuri e aduna o, no liɗɗi guurdiri e maayo ni, no kulle guurdiri e ladde ni, ko ni yimɓe guurdiri. so Allah waddi en aɗa yiɗi mboɗo yinma, aɗa horsini mboɗo hersinma, a nafat kam mi nafma. sa wawa waɗandemi, aɗa jogui nafoɓe waddaɓe ɓen ɓe nafami, minne mi wadduma e nafoɓe nafma. saabu wonka wawa nafde ɓe, min sa waddike mboɗo wawi nafdeɓe. ni woni cehilagal. kono so wonti ken sehilaɓe tan ko hakkude e ma tan en ɗiɗo, ɗum ne manki, ɗum yahani, ɗum ko tardede, ko tardinde koye men, ko pertude taw. ɗum noon ɓe calminiɗa ɓe pop, en calmitima e dow inde mabɓe. en calmini kadi ɓen hettiɓe kala, yimɓe mbatta haqqille e jokkodiral ko nafodiral. moni kala e uddi tan goɗɗo demal faade ɓamtare, ɗum woni aduna o. sa uddi demal woni enen ɗiɗo tan, yahata ala. ceerno Haali Abdoullahi Sy, o ñalawma hande alhamisa, eɗen teddiniri yewtere nde oɗo gorko moƴƴo biyeteɗo Abdoullahi Sané. Abdoullahi Sané joom yiyande mo ganduɗa, joom transport ayno madi transport. Abdoullahi Sané
joom ɓural nawtemo ha to aynumati e dow inde makko calminen galle ceerno Hamme Diallo khalifa wuro ngo e ɓesgu mum e dow inde makko calminen sohna Mariama Diallo e joom galle mum ceerno Baro taweteɓe to Dakar kono kadi e dow inde makko calminen kiidiranaɓe kala e ɓundunkoɓe kala min nawtuma ha to France ɗo mbatta yangara hakkude Paris e Dakar ha fayanma toon to ɓundu yo Allah reene an e ɓesguma Abdoulaye Sané gorko moƴƴo ceerno Haali Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Yunus yimɓe makko paabama e lebte jogornoɗe yande e dow mabɓe caggal nde ɓe jaaɓi Allah annabi Yunus ɓe kaɓɓi koye mabɓe aɓe goya aɓe duwo aɓe goya aɓe duwo ngam heptindeɓe koɓe tooñi ko ceerno Khalid bisimilla maɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr. Mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to mbawɗa wonde eno mbawɗa wonirde foof yo kisal Allah e nden ko mum won e ma. A jarama no feewi en jetti Allah gartirɗo en hande e wawde addande en jewte ɗe gownoɗen addude jewte ɗe gowɗen yewtidde e bandiraɓe men e musidɓe men. Allah tan wawi hokkude en ngal ɗo dokkal ñande foof wawde joɗade ina haala ɗum ɗon ko Allah tan wawi rokkude en ɗum. Allah dokkude en ɗum o noon en jettimo no feewi Seydi Sarr. A jarama ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen kanko annabi Yunus ko qissa makko kalannoɗen. Joni noon yimɓe annabi Yunus ɓe ganduɗa ko jogornoɓe halkede taw lebte ɗe ngari hakkude lebte ɗe e wuro ngo natti woɗɗude e koye yimɓe ɓe ngari haɗe telli ha ala ko heddi tan so wona lebte ɗe mabɓa yimɓe wuro ngo e kalko. Haalama noon ko heewi fodde kilométre uji ko heddi hakkude lebte ɗe e wuro ngo banggue to wiki ari noon ha hakkude majje e wuro ngo so tawi ko neɗɗo wonno to lebte ɗe goni ɗo sa noddimo tan o wiyatnami lebte ɗe ngari ha mbadi noon e wuro ngo e hoddiro Allah noon en kaali no ɓe jaltiri no ɓe tonguiri koye mabɓe no ɓe payi ladde en kaali holko ɓe mbaɗanno toon holno ɓe golliri golle ɗe en kaali caggal tongade kamɓe foof goto fof tongi goɗɗo on ɓe tongodiri ɓe kaɓɓodiri juuɗe nde ɓe kaɓɓi juuɗe ɓe lonkoy ɓe kaɓɓoyi juuɗe ɗe kadi koye dande he no beddeteɗo e jeygol janggo ni no watte ni ko noon ɓe ɗeɓi wadde koye mabɓe nde ɓe jetti en kaali sappeji ɗi no ɓe mbaɗi ɗumen en kaali alhamdulillah ko ni woni no ɓe golliri en kaali mawɓe ɓe keedi yeeso rewɓe hen ɓe ndewi hen rewɓe hen ndewi hen to banggue duuɓi ha yette cukalon tokoson caggal kon cukalon sappeji rewɓe ko ɗon ɓami kadi fayi caggal en kaali noɓe gonno e lor likkinade noɓe noddiranno Allah Seydi Sarr ɗum noon ko ɗon jokketen so hawre welede Allah ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle Seydi Sarr. Seydi Sy ceerno Khalidou sen dippiɗo en ene jangguinen neɗɗo holno foti ñagorade Allah neɗɗo holno foti ñagorade Allah holno foti waade kadi hawo ñaago Allah somo ñaago Allah kadi holno foti waade saɗa duwo holno poɗɗa waade holno poɗɗa wonirde ceerno haalima en garɗon hande eɗen jaaha to leydi Ghana calminen musidɗo men guiɗo men ceerno Kodda Samba Demba Paate Yero Bari mbiyenmo ceerno Abdoul Karim taweteɗo to Karbala e kala saaha juurotoɗo tañiraɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓesgu Seydina Aliyu Fadimata bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Kodda Samba Demba Paate Yero Bari ha to leydi Ghana
mi salminima e dow inde pulago Gana Kala mbo duuno nene nde Allah ɓumnata ƴiye makko nde tawno duwanimamami o debbo mawɗo jaltirɗo aduna duuɓi 116 alhamdulillah ɗo gonɗa kala mi salminima mi salmini dendagal gananaɓe kala mi salmini Abou Girli ha toon to leydi Nigéria Kano pullo maabo jontaɗo ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Yunus yimɓe makko jogornoɓe halkede jaɓi Allah subhanahu wa taala ɓe duwima duwawu huncanede huncama neɗɗo ko ɓernde mum tan Allah yiyata ceerno Haalidou. a jarama Seydi Sarr weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini kaw Yahya Seydi Ba en calmini kaw Seydou baba Sidou Mbodj en calmini ɗum baba Demba Diallo en calmini ɗum en kaftata salminde ɓe Seydi Sarr ko ni tan woni no ɓe mbaɗi caggal ɗum ɓe battidi ko du'ade du'aw mo kalno ɗen hanki o ɓe mbaɗi du'aw o ɓe gasni Allah subhanahu wa ta'ala ene ƴelliti Allah nde wonnoon ko alimum bi dhati sudur Allah ko ganduɗo kala ko mofti e ɓernde ko mofti e ɓernde ko so tawi koko ɓawli omo andi so tawi koko ranwi omo andi so tawi koko wojji omo andi so tawi koko bulɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala omo andi so tawi ko jam mofti e nder ɓernde nden kanko Allah omo andi so tawi ko goɗɗum ko wona jam mofti e nden ɓernde kanko Allah subhanahu wa ta'ala omo andi ɗum e hoddiro Allah kanko Allah o ƴellitima e nden ɓernde sa daari neɗɗo bowal no jiirata neɗɗo o ni aɗa andi ko wutte danejo ɓorni walla ko wutte boɗejo Allah ne andiri noon nder ɓernde neɗɗo walla ko ɓuri ɗum Allah gandowo noon nder neɗɗo o Allah ƴellitima e ɓerɗe maɓɓe falamma ttala Allahu ala qulubihim wajadaha khalisatan mukhlisatan bima yaqulun ko ɗum waɗi fa awha Allahu ta'ala ila Jibril Allah ƴellitima e ɓerɗe maɓɓe o tawi toon koko laaɓi koɓe laɓɓinɓe koɓe kaari ko noon foti e maɓɓe nde o tawi ko noon foti e maɓɓe kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗon tan o noddi Jibrilu o wi Jibril ay ɗeɗo lefte jogornoɗe yande e yimɓe ngoɗo wuuro wiyetego Ninuwa taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ko annabi Yunus nelano e maɓɓe ɓe cali Jibril hay nokkude mi meeɗa nelde yo lefte jaa toon lefte ɗe dutti ala fof annabi mo Allah meeɗi nelde o nelimo e yimɓe ɓe cali yimɓe ɓe caggal ɗum lorlikino lefte dutte ala kala ɗo lefte gidduno yande yimɓe aada Allah ko yandinde e ɓen yimɓe ɗen lefte hay lefte goote meeɗa ruttede so wona yimɓe annabi Yunus Allah wi Jibrilu ɗeɗo lefte yo ɗum dutte ɗum noon ko ɗon konngol artate ma e on saha jokken golle Seydi Sarr ceerno Khalidou Allah ne andi moƴƴinɗo enen fof ka eɗeni eɗen naata e jama e juma eɗen juula enen fof eɗeni eɗen kawra galle kaaren yalti aduna eɗen duwa enen kala eɗeni inde nani eɗen kawra eɗen duwa enen e koyme eɗen gandi moƴƴinɗo enen e koyme eɗen gandi bonɗo kadi andi hoore mum moƴƴo kadi andi hoore mum kadi duwotoɓe Allah jaaboɓe eɗen gandi koye men Allah kadi andi ɓen e nder yimɓe ɓe yo Allah waɗen e yimɓe moƴƴuɓe ɓe moƴƴinoɓe duwotoɓe Allah jaabo Allah danda men e bone lebte nde tawno lebte ne hulɓini ko mbiɗi ñanden ko tan won wuurɓe aduna he guuri ko lebte o hewɓe nan ɗon e jooɓa kasuji kelɗi taw wona kañumen keli taw keli ko jinnamu men hewɓe nan ɗo ne mbaɗɗo e laaɗe ne mbaɗɗo e pucci ne mbaɗɗo e gueloɗe ne jaaha Allah newɗo aduna o fode yalti koye jinnaɓeɓe kala ko mbawɗa jogade aduna e dañde woto fiito becce woto sikku ko an ko jinnaɓeɓe sa dañi ko moƴƴi ko toon sa dañi ko fewani kadi en wona toon ferguitere kadi ne wona ma an
yo Allah ren ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini oɗo bandiraɗo debbo e dendiraɗo woni sohna Hawwa Habi ko noon sarɓe mbimo kono bammakko wimo ko Hawwa Baydi Ba debbo mo dulmajinajo tawi tenande to seɓe ponti mi salmini joom galle ma denɗamo mi salmini Hawwa e Adama baɗiraɓam mi salmini kan hanɓe babaɓe sarɓe kala ko ɗon calmini Punoy Ba jom sudam ane ɓesguma kala mi salmini gorgol Famata Baydi Kaw o mawɗo debbo biyaɗo Almetel Ba mami mi salminima yo Allah ɓeydu cellal ya rabbi mi salmini Kaw Samba Hiila keɗotoɗo yewtande no fewi no fewi wona seeɗa mi salmini ndulumajinaɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy Allah neli Jibril yo huncu lebte ɗe caggal nde ɓe laɓɓini no Jibriru ittirɗe lebte ceerno Haalidou mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calminiɗo Ummu Ñalel to Mauritanie en calmini jinnaɗo makko moƴƴo o ko ɗon kadi calminɗen Binta Oumar Diop e sohna Astou Diaw hajja noon ko hajja Seydi Sarr Allah neli Jibrilu yo ittu lebte ɗe yo mumtuɗe haɗe laaɓa o hunci lebte ɗe e ɓeɗo yimɓe ninuwa taw ko yimɓe annabi Yunus lebte ɗe kuncama Allah yurmima ɓe tellini e mabɓe yurmede caggal ɓe lorlikinima ɗo ene holluma Allah ne yiɗi noddede no fewi kono noon Allah ne yiɗi saɗa nodda ɗum taw ko noddirtama ko ene laaɓi e maɗa yo laaɓe ma cer Allah ne yiɗi ko laaɓi ɓe ko bandiji ɓe meeɗa wadde ko weeli Allah kono ayi nde ɓe gandi ko e fenane ɓe goni ɓe pelliti ruttade e Allah ɓe laɓɓini gollal ɓe laɓɓini ɓerde mabɓe ha laaɓi woni e mabɓe gonga ay nde ɓe noddi Allah tan caggal caɗele e lebte jiimi e mabɓe ne jogori ƴakkude ɓe nde ɓe noddi Allah tan ɗon e ɗon Allah notiɓe Allah ittani ɓe huncaniɓe ɗen caɗele wadde julɗo yo waɗa jogitari mum yo waɗ silamu muɗum noddude Allah duwade taw noon ko duwotogo ko noon way e makko kadi komo laɓɓini so tawi ko hunde woppetede omo woppi ha laaɓi so tawi ko hunde ɗaɓɓetede omo laɓɓini ha laaɓi so waɗi noon tan yama Allah jabonomo kadi duwaw ɗo duwaw foof ɓayde duwiɗo o ko julɗo Allah koko jaboto du'aw o heddi noon holno jogori jaborade e oɗo du'aw hen sa'a aɗa ara e neɗɗo ñagoɗamo du'aw jaaha mbasa dañde no jiɗirnoɗa ni ko pinnoɗa e du'aw he ko mbasa dañde cikka du'aw o jabaka taw du'aw o koko jaaba Allah ne jaboro du'aw o fannuji kewɗi omo yawa jabade du'aw o hen saha omo leela hen sa'a omo jaabo no jiɗirɗa ni hen saha omo wasa jabade kadi no jiɗirɗa ni hen saha aɗa ñaago taw ñaaguiɗa ko dañal kala fannu mo mbawɗa ñaagade taw a anda musiba nene to weeyi musiba o ko e ma jogori yande ay million ngaji 10 ñaaguiɗa ga Allah ɗin jinnoɗa Allah wasa addude million ngaji 10 ɗi ko duwiɗa ko o nawa o faddoro ɗum musiba jogornoɗo yande e ma o musiba o hayta arde million ngaji 10 ɗi so garani an mbiya duwaw jabaka taw duwaw jabama an kay arun ko famde wonko weyanno a tinan so yanima a mayanno duwaw fatirama toon hayti arde mi sikki noon on bone wasa yande e ma million ngaji ɗi mbasa arde ɓuuri million ngaji ɗi gara bone yana e ma mbasa ñandu million ngaji ɗi ɗum noon kebbinen ko duwatɗen konngol arti e ma Seydi Sarr e on saha jokken golle Allah andi ko moƴƴe jiyaɗo mum ko heeƴe jiyaɗo mum anda ko moƴƴi e mum anda ko heeƴi e mum ceerno Haali no mbiɗani ko noon sa laɓɓini ɓernde a ñaaguima Allah Allah andi ko yahata e ma Allah andi ko moƴƴe ma kala duwaw mo neɗɗo duwi caggal ko Allah ñaaguiɗa moƴƴinɗa
duwa o jaabama heddoro ko holno jaabira ayi en jogii yimɓe seŋiɓe e seyɗeneji ene mbiya Allah jaɓi jaɓani ene liggo e daaɗe goɗɗe tawde gona e daaɗe Allah ɓenne mbaɗa e gandal Allah kono so tawi ɓe mbaɗine battina e ma wona ma taƴa fiɗendu walla mbara ɓiɗɗo walla mbara debbo walla mbara hoorema walla kaɗa hoorema ɗum walla kaɗa ɗum wona gueɗal seyɗade lombima e nder ma gueɗal Allah noon kalde ñaguiɗa andu Allah jaabima kalde garɗa jiyaɗo Allah moƴƴo ñaganima andu Allah jaabima heddoro noon ko woni demal cukka ngal yo Allah reen so Allah rokkima aɗa wurde e ɓesgu ma e suddiɓe ma e terɗe ma e hattan ma andu an duwama ko jaaba e kala saaha ceerno Haali Abdoullahi Sy en jahata to Kuñakari ene tawi nder leydi Mali calminen dendagal Kuñakari naɓe kala nde tawno koɓe heɗotoɓe ha to jeere Kuñakari ko radio ji ɗi kala ko bandaji ɗi jahata hen e kala banggueji surtout so tawi kumtal ɗe mbaɗi ɗon calminɗen ceerno Idi Sall ɗanniɗo arti waɗi jardin mum hande alhamdulillah yo Allah reene an e jardin maɗa kala tinno ɗe leɗɗe ne moƴƴi ceerno Khalidou yimɓe ninuwa paabama e lebte jogornoɗe yande e mabɓe Jibriru Allah neli ɗum ko ɗon gonɗen Seydi Sy bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi ɓe ñaganimama Allah moƴƴere a jarama no feewi ɓe dañi chance kamɓe yimɓe niinuwa Allah huncaniɓe ɗeɗo lefte nden noon Allah huncaniɓe lefte ɗe ko Jibrilu Allah neli holno ittiri lefte ɗe gummi ko dow mofti hen ko kaaƴe mofti ɗon ko jeyge e nder rulde he en kaalino gueɗe gonnoɗe hen de nder rulde to ko lefte gonno ɗon kaaƴene gonno nder to jeygol ene wonno e nder hen fodde kodki mabɓe kino foti ni ko noon rulde nde jimiri e wuuro he foof wuuro ngo foof naati e rulde he ene sakki e muɗum joni noon Allah subhanahu wa ta'ala wi Jibril yo ittu rulde nde kono rulde nde ruttintake dow asman ala holno Jibrilu waɗi holno Jibrilu ittiri ndeɗo rulde holno Jibrilu ittiri ɗeɗo caɗele nde o itti nde holto waɗoyi holto fawoyi ɗum jiɗɗen haalde joni nde Jibrilu ari o taƴi rulde nde taƴe nayyi nde wari tan o felmi rulde nde o fii rulde nde wibjo woto aɗa andi Jibrilu jogui ko 600 wibjo de o ƴetti hen wibjo goto o fiiri rulde nde bandiraɓe ko ɗo tan gandata Allah woni Allah saɗa yiiɗi hulde Allah a miijota ko holno Allah foti waade a miijota ko holno Allah foti fodde to banggue mangu sa miijima ɗum a hayti gonguinde Allah ala an ƴewata ko kattanɗe Allah ɗe ƴew oɗo Jibrilu ƴew tan nde ɗo rulde no foti o birjo makko 600 o moftu 500 e 99 wibjo o yaltini ko bijjel makko gotel o feri ndeɗo rulde kayre foof nde wonti kele 4 ceerno ko ɗum ɗo andintoma oɗo Allah ko kewɗo kattanɗe o Allah ko kurɓiniɗo o Allah ko poɗɗo rentede ƴewata ko kuule ɗo waɗata ndiɗo leydi kam tomo jaaɗa fof tawandi toon baɗɗo ni leydi ndi o hanki tan mbaɗa haalɗum e tafsir ndiɗo no wiyete oɗo asman to jaaɗa fof tan omo jiime ma baɗɗo ni o ay kula ko ni watte ko ni Allah famirte ko ni Allah andirte yo Allah won ballo ɗum noon Seydi Sarr ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle wallahi ceerno Khalidou neɗɗo poofowo ñande kala aɗa foofa ko alda e dartade ñande kili nakti fofde kala bone waɗi
hinere nde ko fiw jamma ñalawma aɗa foofa fonno wonde ko kala foofandu tawa aɗa suuɓi hina ɗon Allah walla aɗa yiya ɗon Allah walla aɗa heptini ɗon jati Allah ceerno Khalil mbiɗani ko noon Allah andirte koye hattan mum dara hattan ko waɗi ko an ƴeewa an no mbaɗiriɗa ni ƴeewa an haydara ko mbawanɗa hoorema haydara ala ko mbawanɗa hoorema ko Allah tan wawanma haydara sa suuti koyngal maɗa yaha ko Allah suutingal sa jooɗima kanko joƴƴinma sa darima kanko darnuma kanko fofata e ma haalata e maɗa nanata e ma woni e ma ñande o yaltema fo a gasi est ce que yo Allah yoɓe ceerno Khalidou en calmini ceerno Abdoulaye Diop walla mbiyamo Demba Diop ko ambassadeur mawɗo dariɗo baɗɗo fayida ha toon to États-Unis d'Amérique min nawtuma ha to guijilon ene jiya e neɗɗo ɓurɗo wawde humpidde rendo ngo to banggue leppi journal walla jayɗeli walla ko yewtete kala dingal ngal o woni journal arat ɗon fof arat ɗon ko gollo mo yeccitta ko jiɗɗa fof mbiyamo ceerno Demba Diop ha to États-Unis d'Amérique to kam Abdoulaye Diop mi salmini dendagal guijilonnaɓe kala Mamadou Abou Gadio ha to leydi France ane ɓesguma mi salmini mi juurimama Abou Gadio Dakar mi salminima mi juurimama ko ɗonne kadi Siley Gorbal Sy gorko baɗɗo fayida mami aroye maɗa no feewi kono kadi en calmini en juuri Mamoudou Baylel Sy baylo tafowo ko yooɗi hakkude Douala e Dakar sa yiɗide hen ko yooɗi jahata koto parcelle ko baylo tafowo ko yooɗi ŋarɗinowo liggowo ko yooɗi e daaɗe rewɓe ɓorno pegge joɗɗe worɓe yo Allah reene ko heewi ceerno Haali Abdoullahi Sy Jibrilu ari fi rulde nde walla ferima rulde nde taƴima taƴi nayyi taƴi ɗe holno ɗe mbayi mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini dendagal musidɓe men to mbawi wonde e jokliwindere en calmini ɗo Baba Ama Sy to horndolde kanko e ɓesgu makko en calmini Oumar en calmini Fatimatou e hoddira Allah e bawɗe mum Seydi Sarr Jibrilu ari fi ndeɗo rulde e wibjo woto nde o fi ɗum wibjo woto tan rulde nde taƴi taƴe nayyi hen taƴere wotere yanoyi nokku biyeteɗo Sanaa eɗen gandi lamɗo bandina wonno toon e zaman mo ganduɗa ko zamanu nelaɗo sallallahu alih w sallam caggal nde Yunus en ɓenni eɗen gandi ko kewno toon Sanaa e on saaha hen feccere wotere ko toon yanoyi toon noon ene wanno ogirɗe jamɗe ko toon feccere wotere yanoyi feccere ɗimmire nde yanoyi to banggue hirnage leydi ndi e on saaha toɓe goni ɗo toon ne wanno kaaƴe tan cewɗe ɗe ganduɗa puɗoli kewɗi ene puɗanno toon ene fuɗanno puɗoli kewɗi ene fuɗanno leɗɗe kewɗe e dow ɗen ɗon kaaƴe nde ɗum yani e kaaƴe he kaaƴe ɗe tuggi nden ha ɗo to gonɗen ɗo kaaƴe ɗe natti fudde hay batte ronki fudde e dow ɗen ɗon kaaƴe gila nde nden taƴitinande yani e dow ɗen kaaƴe ha darga daro wonta fudde hay puɗol gotol feccere tataɓire nde nden yanoyi ko e nder aɓe jogui ɗon maayo ngone mawni ko e nder ngon maayo ene jogui nokku tan ɗo ganduɗa ko ɗon nden feccere tataɓire yani ay nden feccere tataɓire to yanno Seydi Sarr tuggi nden ha ɗo gonɗen ɗo ha darga daro kala garɗo ɗon o tawata ko ɗon ne fasa no barme toggaɗo yeehi ha fasi no fasirta ni no wuliri ha fasiri ni ko noon
kala nde garɗa ɗon ha joni tawata kene fasa ɗum ko ha darga daro ko noon wonirta sababu o ko feccere tataɓire e ruulde jimnode e yimɓe Yunus yanoyi toon ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Allah jumata Allah kala ko waɗi ene waɗi nafoore yimɓe ɓe yimɓe jogornoɓe halkede yimɓe ninuwa ɓe jaaɓi Allah lebte ɗe kuncama kono ɗe lebte kuncade maɗe gonoyoyi nafoore yimɓe ɓe woni oɗo volka ɗum ko volka wiyete volka won maaje ɗe garata aɗa tawa ndiyam ɗam ne fasano barme ni taw ko volka o woni less ko kañum fasnata ndiyam ɗam ha dow eskey Allah taare Allah won nokkuji ɗi garata ko ñargoje tan ɓole hande hay kuɗel fuɗata ɗon taw ganduɗa hanki ko puɗanno e dow ɗen kaaƴe wonno garta banggue goɗɗo tawa ɗen kaaƴe ɗe punni puɗi mum kono ɗin nokkuji ko ñargoji haydara fuɗata en volcan noon hande o wittoɓe to banggue woɗeɓe aɓe bitta hen no fewi no fewi no fewi to banggue volcanique o haɓe jaltina hen gueɗe ɗe ganduɗa ene naftoya windere nde hande ne nafti windere nde e gueɗe kewɗe hande kutorteɗe aduna ceerno haali ɗum ɗo kala noon Allah waɗiri ɗum tan ko ha ɓi adama daña haqqille wittoyde e naftoroyade eskey taare Allah ceerno haali Abdoullahi Sy feccere yani e maayo nde yani e hayre pecce ɗiɗi keddi ɗe hen feccere holto yano e ceerno haalide holno yaniri mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere yo kisal Allah e nden ko mum won ema en calmini jinnaɗo men moƴƴo Nene Diary Dandy yato horko ƴere kono en calmini musidɗo men taw ko ɓi ko Mamadou Salli Seck e joom suudu mum Habi Gawlo ko ni pecce nayyi ɗe peccori feccere tataɓire nde mbiɗen yani ko e maayo maɓɓe taw noon wona maayo ngo foof ko fodde ɗo feccere nde yani ɗo tan nden feccere to nde yani ɗo kala nde garɗa ɗon tuggi nden faade hande ɗo gonɗen eɗen kaala ɗo fayi darga nde jogori darade ko jannguɗen kala nde garɗa tawata ko ɗon ine pasa ha joni no barme pasowo ni fodde hettere nde ganduɗa hayre nde yani e muɗum eɗen gandi en mbino nder rulde arnode halkudeɓe kaaƴinen wonno toon jeygue ne sumino hen angen jeygue yani koye ndiyam de eɗen gandi ndiyam heewi ko ñifde jeygue kono ala nden jeygue wonti ko gaz wonande ɗam ndiyam o ƴettata gaz ye ƴettirta pétrole ƴetta essence mbaɗa e nder jeygol ni ɓeydat jeygue ngue dulɓito ɗonne kadi nde lebte ɗe jani ɗon wontani ɗum ko pétrole wontani ɗum ko gaz wontani ɗum ko essence ene fasna ndiyam ɗam taw alda e dartade e on saaha heddi ko feccere nayi ɓiire nde mbiɗen lebte ɗe jogornoɗe yande mabɓe pecci ko pecce nayyi feccere tataɓire nde en kaali heddi ko feccere nayi ɓiire nde feccere nayi ɓiire nde eɓe jogui nokku goto kamɓe ninuwa naɓe yimɓe annabi Yunus nden feccere yanoyi nokku goto e banggue wuuro ngo on banggue ɗo feccere nde yani ɗo banggue o ranwi wi tal ene ɓuuri Kafur ene ranwi ha ɓuuri Kafur so ɗum ɓenni nde ɗum yani ɗon uureki ki ene ɓuuri miski uurde hankadi ɓe batti yaade eɓe uurnoyo toon tuggi nden faade hande to gonɗen ɗo kala e maɓɓe cohluɗo ɓuranteri ko toon yahata itta hen adda hay sinno jomum yahatan dari ɗon seeɗa artitta ko e hendu welndu o addoro hunde kadi omo ɓura gal ɓe batti ittude ɗon ɓurateri
ɗum noon Seydi Sar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hannde Allah hokken hawrude janngo on saha jokken yewtere men annabi Yunus en calmini julɓe ɓe fof ɗo mbawi wonde yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en suturo eɗen mbasiyo noon rewɓe ɓe hannde eɗen mbasiyo rewɓe ɓe hannde yoɓe janngu ƴiiƴameje yoɓe janngu ƴiiƴameje woto gonen tan eɗen dewra Allah no weldi en dewal Allah ko laaɓal so ƴiiƴam heɓima noon ene sohli ganda holno poɗɗa laaɓirde ƴiiƴameje ene keewi neɗɗo fof ene foti andude caggal nde kemmi ƴiiƴam holno laaɓiranmi somi laaɓi holno mbaɗiranmi ƴiiƴam ene arda façon mo ardanno ene kadi wayla mbaadi ndi jogino ene wayla jaɓɓal so wayli minnene holno mbayliranmi holno mbaɗanmi ƴiiƴam ene ara e ma sahaa nde ari e ma nde taw waktu mo tawruma o a juulani la budda namdoɗa mbete mbaɗa foti juuloyde oɗo waktu ni caggal somi laaɓi walla mi fotani ƴiiƴam ene taƴa e ma natta arde laaɓa taw noon ɗo tawma ɗo tawima waktu on ɗon ine heddi mbete aɗa foti juulde waktu ɓennuɗo nane o sen mbaɗi yeru tisbar e takkosan yawti aɗa wonduno e ƴiiƴam a laaɓi ko adi mutal nangue guila ne heddi 3 minutes walla 4 minutes kono tisbar takkosan ɓenni guila nane mbete aɗa foti juulde ɗiɗo ɗiɗi aha aɗa foti juulde ɗi suuɓi koye waktu majji laaɓɗa hewɓe noon ene mbasa wadde ɗum la budda namdoɗen la budda janggen la budda kettoɗen pewnen diine men mbasen rewde Allah taw ko no weldi en ni Allah yiɗa ɗum ene heewi e men no feewi ɗum noon yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en suturu yo Allah suuren yo Allah reene en barke annabi sallllahu alayhi wa sallam oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Sar mi donimama mi ñaguimama duwaw mi ɗaccuma juuti seeɗa haala hokken hawde janggo jokken issa annabi Yunus inchallahu taala يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل الله تجدو أبرني دا a jarama Seydi Sy ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ɗo ɗo jibiriru felmi nde hayre wonde jeygue yani wonti carbon mo ganduɗa tawoyi wonande o volcan wonta ɗum gaz ene huɓɓa jamma e ñalawma ñifata ko noonne kadi ndi condi dañde talwadi ndi Kaafour urdi eɗen gandi gueɗe kewɗe wittoji kewɗe ndi uranteri ha wonti latiji ma en garoy ɗin galleji sifa puuɗi urɗi kala e sifaji mum ha yettoyi bicarbonate hande mo ganduɗa kutorteɗo e kala fannuji a jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere ko gandal ɓolal woni hen kadi ko findino ɓolo woni hen ko nafoore ɓolde woni hen ɗo mbasiɗa rewɓe yo gandu ƴiiƴameji ɗo gandal woden tan ko debbo nde tawno ko debbo woni galleji ɗi ko kañum ɓesnata ko kañum wawi nehde ɓiɗɗo janggina ɓiɗɗo debbo ko janggi ko beele ɓiɗɗo debbo faama alay saago noon ganden Allah rewretake sawru gumɗo a fertat guite ganda dewa Allah moƴƴa moƴƴina nde tawno Allah ko laaɓɗo Allah yiɗi koko laaɓi yo Allah reen ko duwiɗa ko en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina en calmini dendagal heeɗiyankoɓe kala nanɗo inde eɓe nanani kala ene fondinde fandare nde assalamu aleykum wa rahmatullah ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji mi duusodira e ɓineni mum ceerno Haali Abdoullahi Sy mo soringo ene duusa men e dande welnde nde groupe Ya Nabi ceerno Ousmane Ly mo Dumga
to kaɓirɗe to ko Seydou Abou Bamuluk Seyba gorgol ketki malaki jam yo jam Allah ñalen ha janggo so Allah jaɓi e wayno nano Yunus nde modino Allah tawin